lorri ɗum hori. Moƴƴi, ɓe amin walaano ma ñiɓɓe nayi. Ngam genni, juuraako walaano nokku. Non ne. Woɗo fa tuko toko toko juuro walaano. Min mbaawa to tuyi amma juuro walaano fa yedde ko toko. Kanko tan jingo. E laamani ɗum. No duniya ɗuɗoyno. Sey e nokka nokku. Non. Ndaari mi sukaaɓe maaɗa mawɓe a sinnan ɗum gureeje. Non ne. Oɗo a peddo heta e wuro ma. Wo laati juuraaku. Ɗuɗoy non ɗum min jogi mo juuɗe ɗiɗi. Allah waɗa ɗum ɗuɗat ɓuran ni. Allahumma amin. Allah waɗa ɗum ɗuɗat ɓuran ni. Allahumma amin. To ɗen fa ko gaynen fu jom Fi jom wuro Dono on e woodi laawol o yaha du o nanga jom wuro faa Atakura. E goonga fu non non ɗum woni no na non noy non. Ɗum woni no. Waɗi ɗum ngam a anni o kirki fu ala maire fu o sitten juuro e butu. O juuroojo wala. Ɗo tiyam nde laami, kanko tan hoddoyi. E laami ɓe fof kaa ɗo ɓuri. Kamɓe hoddoyi laati e hori laamuuji. Ɓe suɓi horiiɓe, ɓe resi ɓe jooɗe. Ndergeeji an golle, ndergeeji ay golle. Wakkan ndergeeji ɓe ɓuri hannde sandaaji bone o. Ɗo, kanka ka waɗata ka nafataa mo. To sikoy bette ummake dawror wuro no. Wani kidde dañde baabi to wonno ba. Sey mo ƴetto baabi, dañde baaba goɗɗo. Ko juurooɓe, ɓe wittaɓe jooto nokkuuje maɓɓe non non. To a wittoyki acci ba min ɓeydi woni min ɗuuɗi. Alal min ɗuuɗa min ɓura bo non non. Allahumma amin. To wooɗi, min njetti sanne jom. Ɗuuɗi fof heɓi faami wiyani, a woodi ko jiɗɗa ƴama kaden jom wuro. Kan ƴamun non sika. To wooɗi. To noon ten. Na ko dottijo fili, mi keɓi ɗum dow to dottiɓe amen teddiniiɓe dow haala ko fili Berefumu to dawranta, noye jipporto, o ummake ɗo no o jipporto Berebuna, to o ɗiwi Berebuna, toy o daroyto kew, to o ɗiwoy kew faa kawte. Haala tufere mi tawri ɗum e mama amen, mi binndi e reji majjum fur dow ko o fili o, goɗɗum waɗay ɗum penanne. Ngam emi miila mi janngi ɗum faa eɗum jooɗi e hoore am ɗo, ɗum acci haala juuraaku to yottake ko ƴiwata Berefumu faa tukka Jugu, e faa tukka Basella to wiyete kawte fuu, ɗum woni ko annami dow majjum. Nden ko o filli on laataaki fewre. E woni e winndi e dewte fina tawa dow jowurooɓe ɓee ɗo ɓe annumi ko laati ɗume acci ko Bakaw e tawa, ɗume acci ko Kew e arti dow, ɓe woodi semme dow jowurooɓe, ɗume acci ko kawte e laati ko nanante ɗum fuu. E mi to ngam maamiraaɓe am wonɓe ɓe tawoyta toon ko tufe, tufe. E woodi haalaaji majjum kewɗi sanne tawaaɗi dow dewte dow ko o filli ɗum ko ɓeydannoɗen, amma dottiɓe meɗen teddiniiɓe non ɗo, neɗɗo suka wawta, siwtora ko waɗuno yawta dow baamum. Ta tawi baaba kadi a laatata ko annita an woni fina tawa maaɗa. Wooɗi ko jinno miijino na hane a woɗno ko a ɓeydata, amma ɗum wooɗi ni sanne. Ko ɗuuɗi fuu heɓi faami to laamoorde nden ne ƴuwi. Toy ne woni hanne, toy e toy non woni to ɗaɗi mawɗi mawɗi ɗin fukki. To non non hanne jamanuuru yahi e ɗuuɗa. Doole non sey semme on fecce, fecce, fecce. To en njiɗi bo ɗum jogo, ɗum tiiɗa, doole non ɗum waɗa iri no jom wuro Dono haali ɗum ni. Ngam to wuro yahi e mawna, e yayti fu tilal, e dow ɗon woɓɓe ɗo a feccanan ɗum dammuɗe mum. Mi ƴami kan jeyi e dow wuro meɗen, to suka foti ɓaŋaneego fuu, o waɗanay dammugaay makko gaɗa wuro. Wuro ngon ngo wonu ngo yeyto non ne. To, mi lammi dow majjum non e dow jom wuraaku mo ɗo ko woniri e dow laamorde, laamaare dow Dono e Sambo no ɗum woniri. To e goonga fuu,